Mbaɗen feere, ƴeewen no kawrirten. Wadde kawral ko hono ni ardata, ko haaldude, ko heɗondirde, ko jaɓde gooto fof, ko heɗaade gooto fof, ko gooŋɗinde gooto fof, ko jaɓande gooto fof e nder miijo ngo yaltinta ngo, e nder feere nde yaltinta nde. Kadi mbo yaltinaani heen feere nafoore fof, yo ɓe njoñ tan, ɓe mbaasa jalde joomum, ɓe mbaasa ñiŋde joomum. Alaa, hannde o yaltinaani feere moƴƴere, janngo omo waawi yaltinde feere moƴƴere. Alaa no wayata. Alaa no wayata. Kadi ko ittata mo kam, kanko ko neɗɗo. Ko neɗɗo. Omo jogii hakkille. Omo jogii hakkille. So gollal daroyiima tan, ma won ko waawi waɗde. Eeyi, ɓuri bonde heen noon ko kamɓe ko ɓe 10, Mariam, walla ko ɓe 20, ɓe njooɗiima, gooto fof addi miijom, gooto fof wiya miijom ngo rewe. Ay, ɗum, ɗon ɓe ceertat. Ɗum fof ɓuri bonde. Neɗɗo wiyta ina force miijo mum yo heddiiɓe njaɓ. Neɗɗo, ɗum wonaa noon. Miijo joƴƴin tan mbiya min de ko ni miijo. Wonaa e hakkilantaagal jeyaa. Wonaa e hakkilantaagal jeyaa, wonaa e ganndal jeyaa, wonaa e pinal jeyaa. Aan kay joƴƴin tan miijo ma, mbiya miijam nani. Ɓe ngonduɗaa ɓe ciiwta miijo ngo, so ngo e nafa, ƴetton, so ngo nafata, wara wi aɗa forsa. Noon waɗetaake. Aan keɗiiɗo. Neɗɗo waawi tan kañum gooto ɓuri yimɓe fof ƴoƴde. Ɓuri yimɓe fof ƴoƴde, ɗum alaa heen. Enen en njooɗoto tan ƴeewen ko ɓuri waawde moƴƴude e men, mbaɗen ɗum. So wuro njooɗaniɗen, so leydi njooɗaniɗen, so fedde njooɗaniɗen, ɗo mbaawɗen jooɗaade fof, ƴeeweten tan koko ɓuri waawde nafde men, mbaɗen ɗum. Kono gooto fof wata wi ene jaddino e miijo mum, so miijo mum rewaaka ina gedda heddiiɓe walla jaɓanta heddiiɓe, alaa, ɗum alaa heen. So en mbaɗirii noon, en njahataa. Wata mbaɗen noon. Ene bonna ko ngonɗen e Ene bonna ko ngonɗen e dow mum ko, sabu hannde ɗo ngonɗen ɗo, njaareten ɗo, njiɗɗen ko gooto fof faama ko haaltee ko. Ceerno Bari, mbele geddugol ene ɓeyda leñol? Geddugol ko kañum ni ustata leñol. So neɗɗo geddii, a nanii dey, yeru jooni en mbaɗii ɗo fedde. Waɗi gedduɗo no fedde nde liggortoo ni. O geddii, en ngoppii mo, enen en, o geddii, o yehii. Enen en njahaani tefoyɗen mo. En ngoppitii mo heen. En ngoppitii mo heen. O yehii. Goɗɗo no waawi geddude. Goɗɗo kadi no waawi geddude. Enen en pusat. Ɓe mbaasi, ɓe on mbaasi. On mbaasi. So neɗɗo geddii, en njahat to mum tefen ɗum. Ɓaydi kanko ko gedduɗo, naamnoɗen mo holko geddini mo. So ɓe ndonki yo artu noon. So ɓe ndonki yo artu, wata ɓe taƴondire makko kam, calminaani kam yo ngon hakkunde mumen, jewdiral yo ngon hakkunde mumen. Enɗam ɗam yo jokku. Enɗam ɗam kam yo jokku. A nani dey, kono kam wata, kadi eɓe mbaawi huutondirde e makko e mbaadi ngondi. Mbaadi ngondi ne woodi. Enen mbaddunoo e makko fedde. O geddii. En njehii to makko, goo, ɗiɗi, tati, o hokkaani en geɗal. Sabu enen, so o hokkino en geɗal kam, ɓay eɗen ngari makko, omo foti anndude enen kam eɗen ngoonɗini mo. Kanko no rutto e men. Ko waɗa ko metti ko, o ƴetta moftere e tikkere makko nde, walla caɗeele makko ɗe, o waɗa e ɓernde makko nde, o yaada e banndi ko en. Ko noon ɓuri yodde, ɗum woni haqqille, woni ganndal. O ronki faamde ɗum, o jaɓaani ruttaade e men, enen kam wota poten e makko. So geddi en, enen wota ngedden mo. Ngedden mo. So saliima en, enen wota caloɗen mo. Njehen to makko, kuutondiren e makko e mbaadi ngondi. Mbaasen accude mo tan, gedduɗo fof so wiyaama yo woppe, ɗum kadi wonaa ballal. Ɗum wonaa ko ene ɓamta. Ɗum wonaa ko ina ɓamta. Maanaa leñol, kala biiɗo ina serindo, foti ko artireede. Foti ko artireede. Kala biiɗo ina ɗumanina, foti ko artireede. Ko ɗum ɗo dey woni jokkere enɗam. Kala jaltuɗo keerol artire. Kala jaltuɗo keerol artire. Ko ɗum ɗo dey woni nguurndam ɗam nawrojam yimɓe yeeso. Neɗɗo kadi waasa yaweede. Waasa kadi yawaneede. Woni ganndal mum walla jawdi mum. Alaa. Walla feere mum. Neɗɗo ko miijii ko, ko ɗum, ko ɗoon Allah tolnini ɗum. Neɗɗo ko jogii ko, ko ɗoon Allah tolnini ɗum. Neɗɗo wata yaw neɗɗo. Neɗɗo wata yaw neɗɗo. Alaa ko ɓurɗaa ɗum. Alaa ko hay batte. Aɗa waawi ɓurde mo ɗo, kanko ɓurma ɗo. Ayi. Aɗa waawi ɓurde neɗɗo jawdi, kanko ɓurma haqqille. Ayi, ndeke gooto fof on ko Allah hokki ɗum. Aɗa waawi ɓurde neɗɗo ganndal, o ɓurma feere. Koye dokke tan. Koye dokke tan fawi. Ay, firti ko moni fof won ko waawi, won ɗo Allah henni ɗum. Hay gooto araani ɗo tan ina jooɗii, alaa ko nafata yimɓe ɓe, alaa. On Allah winndaani ɗum ga. Firti ko moni fof won ko waawi nafde. Moni fof won ko waawi firde. Moni fof won ko waawi wallude yimɓe ɓe. Wadde hay gooto wata yawe, hay gooto kadi wata joñe. Ɗum waɗi mboɗo heewi wiyde, ko njeewteten ɗo ko jaŋde Pulaar nde, hay gooto woppaaka. Hay gooto woppaaka e nde ɗo jaŋde. Wonaa jaŋde Pulaar nde tan, koko janngetee ko pop. Kala ko wonti e jaŋde, moni fof koko biyaaɗo o janngu. Hay gooto fotaani wiyde ko ɓee tan poti janngude, min mi alaa heen. Alaa, ko yimɓe fof poti heen. Enen fof mballondirta. Enen fof mballondirta heen. Heddii noon ko moni fof ɗo heetti ɗo, yo moƴƴin ɗoon. Ɓamtaare nde ne kay ko noon, moni fof ɗo woni ɗo, yo waɗe haqqille mum ko ɓamtoowo, yo liggoro kadi ko ɓamtoowo. Wata wii ko Samba en tan ɓamtata, alaa, aan ko heen njeyɗaa. So tawi noon a bonni. So tawi noon a bonni, sabu aan a yaltini hoore ma e ngol ɗo leñol. Wonaa noon watte. Ayi, gooto fof ɗo woni ɗo, ko ɓamtoowo, gonɗo e ngesa mum. Gonɗo to e ngesa mum, ko ɓamtoowo. Gonɗo ɗo e biro mum, ko ɓamtoowo. Gonɗo ɗo e haalirde, ko ɓamtoowo. Gonɗo e bitik mum, ko ɓamtoowo. Kala ɗo gooto men woni, yo waɗe haqqille mum, ko haaletee ko kañum woni hoore. Ko hoore woni, gonɗo e nder jamaa ina wirda, so gayni wirdu makko, yo yaa o ƴeewa no leñol ngol ɓamtori. Aha.